Aaya garoowo o jippi. Koko wonno e dow mum jaahiliyankooɓe. Naam. Jaahiliyankooɓe njaɓataano ronnude rewɓe, debbo ronataano. Cukalon donataano. Tigi. Allah noon jippini aaya garoowo. Eyyo. Allah wi lirrijali. Ene woodani rewɓe. Naam. Nasibun geɗal mimma tarakal walidaani. Ko woppi ɗum jinnaaɓe wal aqrabuna e banndiraaɓe. Eyyo. So bannde woppi huunde, walla jinnaaɗo ma woppi huunde. Naam. Aɗa rona. Wona kay bamma haade ka debbo tan ronta. Ala ɗum, wona ko. Eyyo. Debbo e gorko fof ne ndona. Woni sababu o, ko Awsu bun Sabit, o wi tuufiya. Naam. Eywa, anani. Awsu bun Sabit, o wi meeɗino maayde. Naam. Wa taraka imra'atahu, o woppi debbo makko, wa ismahu, wa ismaha, inde debbo o, Ummu Kahhata ni wiyete. O woppi noon ɓiɓɓe tato rewɓe. Naam. Wa aqama wasiyayni, anani o darni wasiyaaji ɗiɗi, wasmuhuma. Heen wasiyu gooto wiyete ko Suwaydu. Eyyo. E goɗɗo ne wiyee Urfajata. Ɓeen ɗoon ko ɓiɓɓe bammakko en. Naam. Ɓeen nde keɓi jawdi ndi, keɓi fof fof ñaami. Ndokkaani heen debbo o. Naam. Ndokkaani heen ɓiɓɓe rewɓe ɓe. Hay huunde ndokkaa ɗumen heen. Fa ja'atil mar'atu, debbo o ari noon to Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Naam. Fa qalat, debbo o wi Nelaaɗo, mata Awsu bun Sabit. Joom gallam o de maayi, wa taraka salasa banatin. O woppi ɓiɓɓe tato worɓe rewɓe. Naam. Wa ana imra'atuhu, min ne ko mi joom suudu makko. Ngonnoomi, walam yakun indi ma ansibuhu. Min noon ɗo ngonmi ɗo mi alaa ko mbaɗa ñammina ɓe. Naam. Aywa, anani, wa taraka malan. O woppi jawdi kadi hasanan kewndi. Bono noon Suwaydu e Urfajata ñaami. Ndokkaani min heen hay huunde. Ndokkaani mi heen, ndokkaani heen ɓiɓɓe makko. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam noon noddi ɓe. Wi ɓe holko woni sababu ɓe mbi ɓee ɗo pelloyta jihaadi, kaɓetaake, ɓee no min ndokkata ɗumen. Naam. Allah jippini oɗo aaya. Nelaaɗo wayno cagguɗo ni, eywa, jaabaaki, haa Allah addi o aaya. On sahaa ɓiɓɓe ɓe keɓi sulusayni, debbo o heɓi sumun muɗum. Ko heddi ko ɓe nawi. Naam. O wi, walin nisa'i, ene woodani rewɓe kay nasibun geɗal mimma taraka ko woppi ɗum alwalidaani jinnaaɓe wal aqrabuna e banndiraaɓe. Eyyo. Mimma qalla minhu ko ɓuri famɗude e jawdi he. Naam. Aw kasura walla ko ɓuri heen heewde. Nasiban Allah noon waɗi ɗum ɗo ko geɗal. Eyyo. Mafrudan ngal ngannduɗaa ko parlangal. Naam. Allah wi wa idha hadara so tawaama. Al qismata peccugol ndonu. Ulul qurba joomiraaɓe malladal ɓe ndonata. Wal yatama al yatimeeɓe tawaama. Wal masakinu miskineeɓe tawaama. Naam. Allah wi farzuquhum minhu, ndokkeeɓe heen ko adii nde feccete. Aha. So ndonu kaalis ndonu dawi. Naam. Joowaama. Banndiraaɓe ɓe ndonata ngari. Naam. Miskineeɓe ngari. Alyatimeeɓe ngari. Naam. Kawri tawi ene fecce. Ko adii nde feccete. Naam. Itten heen. So kaalis o nan ɗo jooɗi, ko million ŋaaji 10, itten heen so 100, joñen, ndokken heen banndiraaɓe e miskineeɓe. Naam. Wonaa ronooɓe ɓe de, ɓeen njoɓete. Naam. Ɓeen ndokketaake njoɓete. Naam. Hokkete ko tawaaɓe. Ɓe ko yoɓeteeɓe. Ɓe ko sariya o njoɓe. Naam. Ɓe ko 10%. Kala 20, kamɓe njeyi buuɗi. Naam. Mbimi million fof, naam, kamɓe njeyi 20 000 no faamirta. Naam. Million fof kamɓe njeyi 20 000. Million fof kamɓe njeyi 20. Naam. Ɗum noon, a heewa wadde ma to, tawre million ŋaaji keewɗi welat. Kono noon so en kaali ɗum, yeɗen haa ñaamen leydi. Wa qulu lahum, mbiyee ɓe, naam, kamɓe banndiraaɓe ɓe, kaalanee ɓe qawlan konngol ma'rufan moƴƴol. Eyyo. Aha. Hol ɗum? Anndi cukalon kon ko cukalon, ronooɓe ko cukalon. Banndiraaɓe tawaaɓe ɓe ndonata ɓe, so ɗon ndokka ɓe kaalanee ɓe, naam, mbiyee ɓe, "Ɓee ɗo de ko kañum en njeyi, minen de hay dara min njeyaa heen, ko ɓee ɗo tan njeyi. Kaaki mumen ko kaaku sukaaɓe." Naam. E ɗum noon nawee ɗum ɗo tan. Wal yakhsha yo hul. Naam. Alladhina no ɓeen law taraku. So tawi ɓalliima, masalan, woppude min khalfihim caggal mumen. Naam. Zurriyatan geñgol di'afan ngol ngannduɗaa ko loongol. Naam. Cukalon tokson. Ɓeen khaafu alayhim kulata maɓɓe wona. Wona so tawi neɗɗo ene maaya, wona ene jogii cukalon, wona miijoto cukalon kon. Onon ne miijoɗee ɗum. Ɓee ɗoo ne dey comme baabiraaɓe men maayi, ngoppi cukalon, onon ne miijoɗee ɗum. Mbimo, wal yakhsha yo hul. Alladhina no ɓeen law taraku, ɓe ngannduɗaa ene malli nde ngoppata. Min khalfihim caggal mum zurriyatan geñgol, di'afan ngol ngannduɗaa ko loongol. Khaafu ene kuli, alayhim e mumen. Falyattaqullaha yo ɓe kul Allah, e alhaali alyatimeeɓe. Wal yaqulu yo ɓe kaalanto maayɗo o, qawlan konngol sadidan peewngol. Yo ɓe kaalan maayɗo o konngol moƴƴol. A faami? Inna alladhina ya'kuluna, ɓeen ɓe ene ñaama amwalal yatama, jawdi alyatimeeɓe. Naam. Ene ñaama ɗum zulman e tooñannge. Eyyo. Innama ya'kuluna, ay ko ɓe ñaamata fi budumi e nder deedi maɓɓe. Naam. Ɓe ñaamata de naran ko jeyngol. O ruwiya anna akila maalal yatimi, ay ñaamoowo jawdi alyatimu. Naam. Mo ene ñaama jawdi alyatimu e tooñannge. O ɗo yub'asu yawmal qiyamati. Naam. O ummitinte ñande darnga. Wa dukhanu yakhruju min qabrihi. Ñande darnga qabri makko, cuurki yaltat heen. Ayyo. Cuurki yaltat e qabri makko. Wa min famihi. Naam. Hunuko makko yaltina cuurki. Ayyo. Wa anfihi. Naam. Kine makko njaltina cuurki. Ayyo. Wa uznayhi. Naam. Noppi makko njaltina cuurki. Wa aynayhi. Gite makko njaltina cuurki. Ayyo. Fa yu'raf, fa ya'rifu nnas. Yimɓe ɓe ngannda annahu oɗo. Naam. Kana laatinooma ya'kulu maalal yatimi fi dunya. Ayyo. Oɗo de ko ñaamannooɗo jawɗeele alyatimeeɓe to aduna. Alyatimu noon, debbo e gorko fof alyatimu wiyete. Kala ñaamɗo jawdi alyatimu, naam, ñande darnga, o ummoto ko baŋ yo baŋ cuurki ne yalta. Ayyo. Jayngol ne yalta e makko baŋ yo baŋ. Way tan kono kasara falani. Allah wi, "Wa sayaslawna", maɓe naar kadi sa'iran, jeyngol ne wiye ni. Naam. Ñaamoowo jawdi alyatimu. Ni de siforto. Tigi. Ñande darnga o naata jeyngol kadi watte heen. Naam. Allah wi, "Yusikumullahu", Allah ene yamira on. Naam. "Fi awladikum", e ɓiɓɓe mon, ko jogori haaleede ko. So neɗɗo maayi, naam, holko jogori heɓde jinnaaɗo? So jinnaaɗo maayi, holko ɓiɗɗo jogori heɓde baamum? Allah wi, "Li zakari", naam, ene woodani gorko, naam, "mislu yeru hazzil unsayayni", geɗal rewɓe ɗiɗo. Eyyo. Kala ko rewɓe ɗiɗo keɓi, ɗum gorko gooto heɓata. Naam. No paamirta. So rewɓe ɗiɗo keɓi 100, naam, gorko heɓa 100. A faami? Naam. Iza jtama'a, so ɓe kawri, naam, ma'ahu, rewɓe ɗiɗo e gorko gooto. Eyyo. Falahu, de gorko o jeyi nisful maali. Naam. Kañum jeyi feccere e jawdi he. Eyyo. Walahuma, rewɓe ɓe jeyi an nisfa, feccere heddinde. Eyyo. Fa in kana ma'ahu wahidatan, naam, falaha sulusu, walahu sulusani. So tawi noon gorko, naam, e debbo gooto. Baaba maayi, eyyo, ene woppi debbo gooto, naam, ene woppi gorko gooto. Jawdi ndi watti ko pecce tati. Naam. Heen pecce ɗiɗi gorko o jeyi, feccere wootere debbo o jeyi. Eyyo. So tawi ko gorko gooto baaba woppi, gorko o nawa fof. Yo. Kañum jeyi. Fa in kunna nisaan. Naam. So baaba maayi woppi ko ɓiɓɓe rewɓe ɓolɓe, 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 ɓolɓe. Fawqa sanatayni, ɓe ɓuri ɗiɗo walla ko ɓe ɗiɗo tan. Naam. Ko ɓe ɗiɗo, walla ko ɓe tato, naam, walla ko ɓe 10. Falahunna sulusa ma tarak. Eyyo. Baaba woppi ko million-ŋaaji 6, naam, e nguurndam mum. Baaba maayi. Woppi ko ɓiɓɓe ɗiɗo rewɓe, naam, walla ɓiɓɓe tato rewɓe. Eywa, ene jogii noon ɓe jiidi baaba walla ɓe jiidi yumma e baaba. Falahunna, ɓiɓɓe rewɓe jeyi, naam, sulusa, tate ɓe ɗiɗi. Holɗum? Million-ŋaaji 4. Naam. Ɓiɓɓe rewɓe jeeya. Ma taraka, ko woppi ko woni sulusa. Naam. Holko heddoto? Million-ŋaaji 2. E ɗum ko heddi ko, so tawi ba makko ene ngoori keɓa. Ha? Woni falahunna sulusa ma taraka. Naam. Wa in kanat wahidatan. Eyyo. So tawi baaba maayi woppi ko ɓiɗɗo gooto debbo ngunus, alaa ɓiɗɗo goɗɗo. Falaha nisfu, naam, ɓiɗɗo debbo o jeyi feccere. Wali abawayhi, naam, kanko maayɗo o, yummakko e baammakko ene nguuri. Naam. Li kulli wahidin minhuma, naam, kala gooto e maɓɓe assudusu, kañum jeyi jeegoɓal mimma taraka ko woppi ko. Eyyo. Ɗum ko in kana lahu waladun. Tigi. So omo jogii ɓiɗɗo kanko maayɗo o. Naam. Ɓiɗɗo o zakaran aw unsa, foti ko gorko, foti ko debbo. Neɗɗo maayi. Naam. Omo woppi ɓiɗɗo debbo. Omo woppi yummakko. Naam. Omo woppi baammakko. Jawdi ndi ko pecce jeegom waɗete. Ɓiɗɗo debbo o jeyi tati. Naam. Nawa. Heddo no foti? Tati. Heddo tati. Baaba jeyi gootel. Neene jeyi gootel. Naam. Ko heddoto no foti? Gootel heddoto kay baaba nawa. Goɗɗo arata ɗo. Baaba kay ni no wuuri. Ko ni tan waɗata tuuba ras. Hay gooto arata. So neene itti geɗal mum. Naam. Baaba en heddi baaba jeyi. Kañum woni asib. A faami Pulaar Demba haali o? Woni falaha nisfu. Naam. Li kulli wahidin minhuma. Ene woodani gooto e maɓɓe fof, kanko baaba e neene. Naam. As-sudusu, jeegoɓa. Mimma taraka, ko woppuno. In kana lahu walad, ɗum ɗon ko taw mo jogii ɓiɗɗo de. Aha. So baaba ne woodi. Naam. So baaba ne woodi, nde so ɓiɗɗo ne woodi. Wa ulhiqa bil waladi waladil ibni. Naam. Wa bil abil jaddi. Ay, paama ɗo kadi. Baaba, neɗɗo maayi, alaa ɓiɗɗo, kono omo jogii ɓii ɓiɗɗo gorko. Naam. Wonaa ɓii ɓiɗɗo debbo de, alaa heen. Ko ɓii ɓiɗɗo gorko. Eyyo. Omo maayi, kanko baaba. Kanko neɗɗo o maayi. O alaa ɓiɗɗo, kono o woppi ɓii ɓiɗɗo. Naam. Ɓii ɓiyi ko gorko. Eyyo. O maayi, eyyo, baam makko wuuraani, kono baamum ne wuuri. O maayi, naam, yum makko wuuraani, kono yummum yum makko ne wuuri. Ɓee ɗo lomtoto, ay ko baaba heɓatnoo ko, ɗum baamum baaba heɓata. Ay ko neene heɓatnoo ko, naam, ɗum neene mum neene heɓata. Ay ko ɓiɗɗo heɓatnoo ko, naam, ɗum ɓiɗɗo, ɓii ɓiɗɗo ɗum heɓata. Eyyo. Ɓii ɓiɗɗo gorko noon, wonaa ɓii ɓiɗɗo debbo heɓata. On jiida, on ɓe njiidaani hay tus. Ɓii ɓiɗɗo debbo, hay dara on njiidaani. Fa in lam yakun lahu waladun. Naam. Kanko maayɗo o, naam, so maayi o woppaani ɓiɗɗo. Wa warisahu, rono mo abawahu, yum makko e baam makko. So neɗɗo maayi, naam, alaa ɓiɗɗo, alaa ɓii ɓiɗɗo. Omo woppi yum makko e baam makko. Eyyo. Ko ɓe ngoni ronooɓe mo. Fali ummihi, yum makko kañum jeyi as-sulusu, tataɓal jawdi. Naam. Hol ɗum jawdi ndi watte ko pecce jeegom. Neene nawa ɗiɗi. Naam. Ko heddoto? Heddo nayi, baaba nawa. Sulusul maali. A nani? Aw ma yabqa ba'da zawji. Walla so tawi baaba neɗɗo maayi. Naam. Woppi yummum, woppi baamum, woppi joom suudu. So joom suudu ittanaama geɗal mum, naam, ko rubu'u heɓata. Naam. So waɗaama rubu'u noon feccotaako. Walla ko rubu'ul maali. Naam. Jawdi ndi watte ko pecce nayi. Debbo o nawa gootel tawde o alaa ɓiɗɗo. Eyyo. Heddo no foti? Tati. Neene nawa gootel, heddo no foti? Baaba nawa ko heddi ko. Woni ma yabqa ba'da zawji wal baqi lil abi. Fa in kana lahu ikhwatun. O maayi. Omo woppi yum makko. Eyyo. Omo woppi baam makko. Naam. Omo jogii miñiraaɓe haa heewi. Omo jogii mawniraaɓe haa heewi. O alaa ɓiɗɗo, o alaa ɓii ɓiɗɗo. Eyyo. Fali ummihi. Naam. Ene woodani yum makko as-sudusu, jeegoɓal jawdi. Eyyo. Wal baqi lil abi. Ko heddotoo ko, ko baaba jeyi. Eyyo. Wala shay'a lil ukhwati. So tawi neene maayi, neɗɗo maayi, ene woppi yummum, naam, ene woppi baamum, ene jogii miñiraaɓe e mawniraaɓe. Eyyo. Toɓɓe ɗe ko jeegom ngonata. Naam. Toɓɓel gootel neene nawa. Naam. Ko heddotoo? Toɓɓe joyi. Baaba jeyi fof. Nde wonnoo neɗɗo rondata e baamum, ko ɓiɓɓe ɓe kaasidii mo, kaasidii yumma o, itti ɗum e sulusu, paati ɗum sulusu. Kono ɓe nonata. Ɗum tagi jimoowo yo fihim, fil hujubi amrun ajibu, naam, li kawnihim qad hajabu wa hujibu. Ay kamɓe ɓee ɗoo ɓiɓɓe, naam, to bannge birnugol, eɓe njogii alhaali kaawniiɗo. Li kawnihim qad hajabu. Ƴeew ɓe mbirni yumma o, ɓe itti ɗum e sulusu, ɓe paati ɗum sulusu, ƴeew wa hujibu, ɓe mbirna baaba sali. Baaba wi hay so on ngitti mo ɗo, on keɓata heen hay tus. Ummoɗee ɗoon. Baaba wi ummee ɗoon. Ɓe ngummi. Ɓe kaasidiima yummiraaɗo e men. Yummiraaɗo tampuno, muynino haa tampi. Heɓi gootel, baaba nawa joyi. Min ba'di, ɗum ɗo fof noon ko caggal wasiyatin. Caggal nde kanko maayoowo o, nde o maayata nde, ko o wasiyino. Yuusi biha, mo wasiyino ɗum. Naam. Hol ɗum? O wiino, so mi maayi, ngittane kam e kaasam, cakkano ɗum mi kaari. Eyyo. Aw daynin, walla caggal yoɓeede ñamaande haa gasi. Wasiya adorte. So gasi ñamaande, so gasi ma'unatul tajhizi, naam, geɗe maayde ɗe, looddi en yoɓe heen. Ko heddi rone, so ko heddi, so alaa heddi, njeere, mboyen maayde ɓe. Aba'ukum, baabiraaɓe mon noon. Naam. Wa abna'ukum, e ɓiɓɓe mon ɓe jibinɗon ɓe. La tadruna, on ngannda, ayyuhum, hol fof e maɓɓe, aqrabu lakum nafa'an, ɓurɓe mallanaade on nafoore. On ngannda ko ɓiɓɓe mon ɓuri heewde e mon nafoore. On ngannda ko baabiraaɓe mon ɓuri heewde e mon nafoore. On ngannda. Anndi ɗum ko Allah, ɗum tagi Allah farlini ndonu. Allah baɗɗo noon o holli e wadde ko ɓiɓɓe ɓuri. Tawde ko ɓiɓɓe ɓurata baaba. Ɓiɗɗo ɓurata baaba e ma e ndonu. Ndeke ɓiɗɗo ɓuri, wona. Faridatan, ɗum ko farilla. Minallahi, ummoraade to Allah. Inna Allaha, no Laamɗo Allah, kana, seeraani, aliman, ko gannduɗo tago makko, hakiman, ñeeñuɗo e golle, lam yazal muttasifan bi dhalika. O seeraani, omo sifori noon. Walakum, ene woodani on, onon worɓe. Nisfu, feccere, ma taraka, ko woppi ɗum, azwajukum, rewɓe mon. So debbo ma maayi, in lam yakun lahunna waladun, tawde ɓe ngalaa ɓiɓɓe. Debbo maayi, alaa ɓiɗɗo, alaa ɓii ɓiɗɗo. Wonaa mo njibidinɗon, wonaa mo on njibidinaani, alaa ɓiɗɗo tan aslan. So maayi, aan gorko o, aan jeyi feccere jawdi makko. So mo jogii ɓiɗɗo na hisa ko deedaaɗo. O heɓata. Deedaaɗo e wirna. Tawi ko ɓiɗɗo debbo. Tawi ko debbo jibini deedaaɗo. Ɓiɗɗo o ene waawi wirnande mo kanko. Nde wonnoo deedaaɗo yummum ne rona ɗum, ko baaba woni mo ronta deedaaɗo. A faami? Neene ene rona deedaaɗo. Deedaaɗo asboro ɗum ko kaaw mum, alaa baaba. Deedaaɗo so tawi kañum jibini, walla en, so tawi a nani dey ko so tawi jibini, ene rone, ko ɓiɗɗo rewɓe jogi. So ne rone, so ɓiɓɓe rewɓe ngitti geɗal, aan baaba suusa arde mbiya ko ɓiya, de piɗa cekke jogo ma. Ɗo ko kaaw arata, kaaw nawata ko heddi ko. Aan o alaa baaba, ko kaaw ronata ɗum. Mo alaa baaba ko kaaw ronata. A faami? Kaaw ronata, wonaa baaba. Baaba alaa. Baaba alaa ɗoon. Mo alaa baaba kay, baaba ronata ɗum. Hi, wonaa mbiɗa ka jibina. Hi, a jibina na suusi ronde. De maari nger juma. Ɓii leeso woodaani. Leeso jibinta alaa ɓiɗɗo. Leeso alaa ɓiɗɗo, ceero ko fenaande. Eyi, kanko on mbiɗen noon, o wii ko koore yaɗanno won ko duuɓi yimɓe leydi. Eyi. Caggal mo debbo o reere caggal mo. Eyi. Jooni o wii on ɓiɗɗo en tan. Ino ronirta hol jeyɗo mo? Eyi, haawani. Haawani. So wonaa taw ɓiɗɗo debbo o wii ko kanko jeyi. Ino ronirta. Mo alaa baaba no ron. Mo alaa baaba tan ceer, ɗum ko jibde yimɓe tan. Mo alaa baaba tan. Taade kay gorko, debbo o ne qirri ko dañi ɗum, wonaa kanko jeyi. Ino ma jibinande ronirtuma. Leeso jibinta. Resata, resataake. Resete ko debbo, resata ko gorko. Ɓeen tan jibinta. Leeso kay jibinta ko fenaande. Ɓiɗɗo leeso. Fenaande somde. Yidde jibde yimɓe tan. A faami? A nani dembe yimani? Ɓiɗɗo leeso woodaani. Ɗum ɗo mbiɗen ko so tawi kanko debbo, omo jogii ɓiɗɗo. So alaa ɓiɗɗo, mbiyatno mo o maayi, gorko makko jeyi feccere e jawdi makko. Fa in kana lahunna waladun. So tawi kamɓe rewɓe ɓe, eɓe njogii ɓiɗɗo, walla ɓii ɓiɗɗo, ɓiɗɗo o no yiɗi fof yo wa, so yiɗi wona gorko, so yiɗi wona debbo. Falakumu rubu'u. Onon worɓe ɓe njeyɗon e jawdi maɓɓe ko pecce nayi. Ko rubu'u njeyɗon e mimma tarakna keɓe ngoppi. Ko nayaɓal jawdi maɓɓe njeyɗon. Jawdi watte ko pecce nayi, heen feccere keɓon. Keɓa gorko, nawa. Ɗum mo fowde ko min ba'di wasiyatin. Caggal wasiya, yusina biha, mo ɓe mbasiyi ɗum, aw daynin walla ñamaande. Ko noon ko ɓiɗɗo mbiɗen, omo jogii ɓiɗɗo walla ɓii ɓiɗɗo, fof ko ɓiɗɗo tan. So mo jogii ɓiɗɗo, ko ɓiɗɗo. So mo jogii ɓii ɓiɗɗo, ko ɓiɗɗo. Bil ijma'i. Wala hunna. Ha? Ha? Ɓii ɓiɗɗo debbo ronata. Ɓii ɓiɗɗo debbo alaa fof ɗo ronata. Bintul binti ronata. Ko bintul ibni tan, bintul ibni haa darnga daro, ene rona. So hoddirnoo jooni baaba Adama no wuuri, enen fof en donat ɗum. A faami de? Eyi. So baaba Adama no wuurno, enen fof en donan mo. Allah anndi ko dañaten kay, kono en donat kam. Kono debbo, ɓiɗɗo debbo ronata, ɓiyum ronata. Ɓiɗɗo debbo so roni tan, ɓiyum ronata. Hay so ɓiɗɗo debbo alaa ɓiɗɗo, ɓiyi ko debbo arata. Ko taaniraaɗo kono alaa heen. On alaa heen. Min ba'di wasiyatin, caggal wasiya, yusina biha, mo ɓe mbasiyi ɗum, aw daynin, walla ñamaande. Wala hunna, ene woodani rewɓe ɓeen. Arrubu'u, nayaɓal, mimma taraktum, onon worɓe ko ngoppuɗon. So gorko maayi, o alaa ɓiɗɗo, o alaa ɓii ɓiɗɗo. Debbo heɓata ko nayaɓal e jawdi makko. Jawdi makko watte ko pecce nayi, debbo jeyi heen gootal. Ko heddi ko ɓiɓɓe bammakko en ngara. Ɗum noon ko in lam yakun lakum waladun, tawde on ngalaa ɓiɗɗo. Min hunna, e maɓɓe, aw min gayrihinna. On njibidinaani e maɓɓe, on njibidinaani e woɓɓe hono maɓɓe. Nden noon falahunna sumunu, so tawi oɗon njogii, woni fa in kana lakum waladun, so tawi oɗon njogii ɓiɓɓe, falahunna sumunu, kamɓe njeyi jeetaɓal, mimma taraktum, ko ngoppuɗon. So tawi a maayi, aɗa woppi joom suudu ma, aɗa jogii ɓiɗɗo, debbo yo, gorko yo, jeetaɓal e jawdi he debbo jeyi. Jeetaɓal e jawdi ndi debbo o jeyi. Min ba'di wasiyatin, caggal wasiya noon, tusuna biha, mo mbasiyiɗon ɗum, aw dayni, walla caggal nde ñamaande yoɓa haa gasi. Ronetaake so wonaa yoɓe ñamaande. Ñamaande so yoɓa, alaa ko donete, ko donata. Ma ñamaande yoɓe haa para nde rone. So mo rewe ñamaande, ronetaake so wonaa rone. Woni zakaran kana zalikal walad aw unsa. Mimi ɓiɗɗo o, taw ko ɓiye gorko walla ɓiyum. O wi ka foti noon ɓii ɓiye gorko o ko gorko, walla ɓii ɓiye gorko o ko debbo. Ay, ɓii ɓiye gorko, so debbo, so gorko ne rona. Ɓiye gorko, so woppi, so maayi woppi ɓiyum, ɓiɗɗo o ne rona. Ɓiye gorko maayi woppi ɓiyum debbo, ene rona. Ko ɓiye debbo maayi woppi ɓiɗɗo debbo ronata. Ɓiye debbo maayi woppi ɓiɗɗo gorko ronata. Ko ɓiɗɗo gorko maayata woppa gorko walla woppa debbo rona. A faami walla a faamaani? O wi fa inna bintal ibni ka ibnil ibni tan. Ñaawoore mum heddi ko ɓe potta. Kono noon ko ñaawoore mum jogoto. So tawi ko gooto, ko nisfu o heɓata. Tawi won mo wondi, o heɓa feccere, o heɓa sudus. Hol ɗum? So neɗɗo maayi, omo jogii ɓiɗɗo debbo. O woppi tan ko ɓiɗɗo debbo gooto. Omo jogii taaniraaɗo debbo. Taaniraaɗo debbo o ko ɓii ɓiyi ko gorko. Ɓiɗɗo debbo o jeyi feccere e jawdi he. Jawdi ndi ko pecce jeegom waɗete. Neɗɗo maayi, en mbaɗi Kumba maayi, ene woppi ɓiyum debbo. Ene woppi taanum debbo, kono ko ɓii ɓiyum gorko. Omo jogii jawdi. Ɓii ko biyeteeɗo Kumba o heɓata ko feccere, woni tati. 3000 nawata. Taani ko debbo, ɓii ɓiyi ko gorko o heɓata ko gootel, takmilata sulusayni. Gootel woni tamamu, tawta tati iga, wona nayi, wona ɓe keɓa sulusayni. Ɓi taani debbo gootel heɓata. On ko sudus heɓata. Heddo ɗiɗi, ɗiɗi somo jogii bandiraaɓe worɓe ngaran. A faami pulaar o? Wa amma awladul binti zukuran aw unasan. Ay, ɓiɓɓe debbo. Ɓiɓɓe ɓiɗɗo debbo. Foti ko worɓe, foti ko rewɓe. Fala yahjubu zawju. Ɓe mbaawa ittude gorko o e ko joginoo ko paati ɗum bannge goɗɗo alaa. Ɓe mbaawa. A maayi ɗo aan gorko. A maayi aan gorko walla aan debbo a maayi. A alaa ɓiɗɗo. Aɗa jogii ɓii ɓiya debbo. Aɗa jogii ɓii ɓiya debbo. Ɗum tan ngoppuɗa. O ittata e gorko o ko heɓannoo ko. So tawi ko gorko wonnoo ko ittata debbo o ko heɓannoo ko. Ɓe mbaawa wirnude. Faami walla faamaani? So gorko heɓano ko nisfu, ko nisfu heɓata haa jooni. Ɗum tagi jimoowo wi banuna banu abna'ina wa banatuna banuhunna abna'ur rijali aba'idi. Banuna woni ɓiɓɓe amen kay, ko banu abna'ina ko ɓiɓɓe ɓiɓɓe amen. Woni ɓii amen, woni ɓiye, ko ɓii ɓiye gorko. Ɓii ɓiye gorko ko on woni ɓiye. Nde wonnoo ko on jogii yettoode ma. Aywa, banatuna ɓiɓɓe amen rewɓe. Banuhunna ɓiɓɓe mumen. Abna'ur rijalil aba'idi. Ɓen wawi taw sara kulle resno ɗumen. Pourquoi ɓen nan ɗon ma? Ɓen ngalaa he. Ɓen ko ɓiɓɓe worɓe boɗɓe. O noon ko ɓiye tan jibini ɗum. O ɗo noon wona ɓiye jibini ɗum. Ko ɓiye debbo kono bamum ko lahara fu junji jeeya. To fato. Wa in kana rajulun. So tawi gorko o yurasu kalalatan. Ko doneteeɗo, enen mbiyata annde. Holko wiyetee annde? Annde ko mo baamum wuuraani, baamum wuuraani, yummum wuuraani, yummum wuuraani. Alaa ɓiɗɗo, alaa ɓii ɓiɗɗo. O wiyetee annde. O maayi. Aw imra'atun, walla ko debbo ciforiiɗo noon. Kono walahu akhun, omo jogii bandiraaɗo gorko. Aw ukhtun, walla omo jogii bandiraaɗo debbo mo jiidi yumma. O alaa ɓiɗɗo, o alaa ɓii ɓiɗɗo, o alaa jinnaaɗo, o alaa jinnaaɗo jinnaaɗo. O jogii tan ko mawniraaɓe ɓe o jiidi yumma, hay baaba mo jiidi baaba alaa. Ko mawniraaɓe ɓe o jiidi yumma tan o jogii, walla miñiraaɓe ɓe o jiidi yumma tan o jogii, worɓe e rewɓe noon foti foti. A faami? Allah wii, ɓee ɗoo dey, fa li kulli wahidin minhuma, ene woodani kala e ɓee ɗoo gooto, as-sudusu, jeegoɓal, mimma taraka, ko woppi. So neɗɗo maayi, ene woppi mo jiidi yumma, ko jeegoɓal heɓata, ko gorko, ɗum o heɓata, so debbo, ko ɗum o heɓata. Ɗum alaa ɓurde. Ɗo gorko e debbo fof poti. So gorko heɓi 100, debbo ko 100 heɓata. So a nani zakar, misal ko gorko jiidaaɗo baaba walla jiidaaɗo yumma, baaba walla ɓiɗɗo. Kono jiidaaɗo yumma, fof foti. Debbo e gorko fof poti. Poti potata. Hay gooto ɓurta goɗɗo. Fa in kanu aksara min zalika. So tawi jiidaaɓe yumma ɓe ɓuri gooto, ɓuri ɗiɗo, ɓuri tato, eɓe mbayno leydi. Fa hum, kamɓe ɓee ɗoo, shuraka'u, kamɓe ngoni rennduɓe, fi sulusi, e tataɓal jawdi ngal. So tawi neɗɗo maayi, alaa ɓiɗɗo, alaa ɓii ɓiɗɗo, alaa jinnaaɗo, alaa jinnaaɗo jinnaaɗo, hay gooto alanaa mo. Ko kanko tan gooto. O woppi ko ɓe o jiidi yumma ma won 10. Omo woppi ɗumen, ɓe o jiidi yumma. Ay, jawdi makko, pecce tati waɗetee. Heen pecce ɗiɗi. Ay, jawdi makko, pecce tati waɗetee. Heen feccere wootere, kamɓe njeyi. Kamɓe jiidaaɓe yumma ɓe. Yastawi noon, debbo e gorko fof, kamɓe poti. Faami? Gorko ko heɓi fof, ɗum debbo heɓata. Kono kamɓe njeyi ɗum kam. Ko heddii ko, ƴeewee ɓiɓɓe bammakko en ngaskine, ƴeewee so tawi o daña, o nawane. A faami no mbiimaami ni? Min ba'di wasiyatin, caggal wasiya, yuusi biha, mo wasiyinoo ɗum. Aw daynin, walla ñamaande, gayra mudarrin, tawa ñamaande nde wonaa lorlore. O ñamlo, anndi mbiɗo ñamaande ma yoɓee de. Tawa kanko oɗo o anndi o alaa donoowo tan, o wi omo ñamlo ñamaale ɓurtuɗe, mbele jawdi ndi ne gasa. O ronooɓe mbasa ronde, o haasiro ɗumen. Eey, o ñamlo tan, o fija. Tawi ko ɗum yoɓetaake heen. Yo ɓe piimo haa maaya. Wasiyatan, ɗum ɗo ko wasiya. Min Allahi, ummoraade Allah, wallahu Allah. Alimun, kanko woni gannduɗo tago makko, halimun, muñɗo. Mbimi jiidaaɗo yumma noon mbiɗen no rona. Yaa taw de maayɗo o alaa ɓiɗɗo de. Sa nani jiidaaɗo yumma ene rona, taw maayɗo o alaa yumma, ndo alaa ɓiɗɗo. So mo jogii ɓiɗɗo. Voilà. So mo jogii ɓiɗɗo walla mo jogii jinnaaɗo gorko, jiidaaɗo yumma alaa. So mo jogii ɓiɗɗo, ɓiɗɗo mo jogii o, so debbo, so gorko, jiidaaɗo yumma memata heen haydara. Ɓallata ko ni, jiidaaɗo yumma haydara jiidaa. Haydara. Anndi oɗo jooni jiidaaɗo yumma humata dewgal ma. Sellata. Sariya jaɓata. Hay huunde alaa ko woni ɗon. Tawi tan ko yumma tan jiiɗɗon. Haydara. Hokkata mo chance. Ko jiide ma yumma. Baabira mum jiide yumma e baaba. Eyi, ɗum kam so tawi o riiwaama ga tan, won ɗo ɓossitiri o ga bannge. Tawde waajo alaa mo jiidi yumma e baaba, alaa mo jiidi baaba. Ene jogii ɓiɗɗo, ɓiɗɗo o roni, ma o rutto kam to jiida, to baabira maɓɓe jiidi yumma e baaba, o heɓa toon. Wa amma ɗum alaa, heɓata. Haydara, so wonaa wayde. Tilka, ɗe ñaawooje Demba haalan ma. Ɗee ɗoo de hududullahi woni keeri Allah. Tuggude alhaali alyatimeeɓe, e alhaali rewɓe, haa alhaali ndonu, ɗum ɗum woni keeri Allah. Wata jawteɗi de. Wa man yuti illaha, kala mo ɗofti Allah, wa rasulahu, ɗofti nelaɗo Allah e ko Allah ñaawi, yudkhilhu, Allah nana ɗum jannatin gese, tajri ɗe ene doga min tahtiha les mum al anharu calli, khalidina fiha, so ɓe naati toon, keɓe ñawanaɓe casal. Wa zalika, naatde aljanna sasa, al fawzul azim, woni malol manngal. Wa man ya'si llaha, kala mo woofi Allah, wa rasulahu, woofi nelaɗo Allah, wa yata'adda hududahu, yawti keeri Allah, yudkhilhu, Allah nanamo naran jeyngol, so naati khalidan fiha, ko casowo toon, wa lahu, ene wonde mo to jeyngol to, azabun, lepte, muhinun, ɗe ganduɗa ko koynoje.